calminaama yeɓiyankooɓe Pindi TV rewɓe worɓe sukaaɓe e mawɓe en ngarti ɗo e jeewte men gannde men Fina Tawa gannde tawɗen maamiraaɓe men maamiraaɓe tawɗen maamiraaɓe mumen woni maɓɓe huttiɓe e joomumen kamɓe mawɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe haamere aljanna sabu golle baɗɗe fayde ɓe gollinoo mawɓe e maɓɓe heddiiɓe ɓe yo Allah juutno balɗe maɓɓe duuso ngoo juuta eɗen doono kadi sukaaɓe ɓe ngannduɗaa jaɓaani gandal ngal majje ɓiɓɓe fulɓe salliiɓe gandal ngal majje ittan ɓen yawaare lomtiiɓe ko ɓe gollotono ko hanki en garta yewtere men gannde men Fina Tawa musidɗo men Ousmane Ba mo ngannduɗaa o hollirtaake Pindi TV kanko woni ɗo koɗo men e ñalawma hannde o noon ceerno Ousmane haade am kam namnade holto gonnoɗaa e ko gonɗaa e dow mum kam mi wiya calmina banndiraaɓe alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu demgal pular assalamu alaikum Pindi TV assalamu alaikum aduna o fof kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni a salminama a juurama a mawninama ceerno Abou mi salminima mi juurimama ceerno Ousmane wayama yedde hoto kennoɗa eyyi wonnode e ɗanne tan aɗa andi neɗɗo kam ko rondi ko jeeya ɗum donc ko ɗum tan addi ɗum hande aɗa ɗo janggo aɗa ɗo mais foof noon ko yettere Allah neɗɗo sa yi ha tolniɗa ɗo gotel wona nokku goto jeyɗa donc so yimɓe foof cohlima foof noon wawama hebde to wona noon a waɗat feere tan ha koko poɗɗa ko wadde mbaɗa ɗum donc miɗen gonno hakkude Mauritanie hakkude Guinée hakkude Burkina Faso e Gabon alhamdulillah donc o jamanu fof ko ɗon min gonno mais kam alhamdulillah joni miɗen Sénégal wona ɗon jogono fuɗɗorade kono haɗa haali ɗiɗo leyɗele won leydi a haalani leydi Mali musidɗo biyeteɗo Houseyni Samba Dede Jim emin ndendi dental biyetengal hono gande men Fina Tawa holliti jetto makko faade e maɗa e sahande ndewɗa ɗo o habbi kadi toon to leydi Mali e caggal nde Allah eno laaɗo dandiɓe walliɓe nde ndewɗa toon e lewru meɗen mai ɓennuɗo ndu o wonno WhatsApp o wonde wonko ɓe caɓobinno e ma koɓe mbanno ko gila ubba e wurango e jofde nayyi maɓɓe nde ala garɗo ɗon bonnude woni badboniyankoɓe hono rogiyankoɓe yanoɓe guyka meeɗa waɗe ɗon ha joni hay hunde meeɗa ittede ɗon o wiyete ko o Houseyni Demba Dede o wiyete ko Jim woni ko diwan kay e leydi Mali beele ngal gandal ngal joguiɗa ko ɗo e Sénégal jangguɗa ngal walla hol jangguɗa ngal gandal eyyi haade kam yawtumiɗo salmina galle Cheikh Omar Foutiyou Tall par ce que hande kam kala mbiyowo mbimami tan aɓe jogui yettede ɓe towni foof machallah ɓe mawni donc ɓe calminama ɓe juurama eyyi comme noon no mbiruɗani tan aɗa andi gandal kam inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ko ɗum alqur'an wi kala ko neɗɗo totti neɗɗo Allah walla ko totti neɗɗo o change sa ɗum so wona Allah walla an change a hoorema ngal gandal noon ngal ɗo ko tawa ngal tawetake e bindi ngal tawetake ko darida waɗi ko gandantuma ko immoto e nofru tan yaha e nofru waɗi ko gandantuma noon ko diidete tan yaha e leydi donc ɗen gande ɗon ko ɗen tan min liggi ɗen keddi ha joni ɗe keddi ha joni o holliti wonde nde ɓe gayama nde sabobinde kadi an namnakiɓe ko heewi ha winoɓe kadi maɓe yii ko namnade beele caggal muɗum kanko ko setti ko e banggue WhatsApp beele caggal mum a hokkitima e mabɓe walla ala on kaltiɗani eyyi neɗɗo kam aɗa andi waɗiɗo tolnotoɗa comme nono mbirumami ni nane tan wona foof wawma hebde miɗo tinno noon eno mbaɗirmi kala momo liggodirmi e hanki donc waɗi ɓe liggodinomi guila 2017 ha hande mbiɗen kadda donc aɗa andi on aadi mo joguimi ko on aadi joguimi e foof alhamdulillah miɗen nanodira e mabɓe te ko yettere Allah donc comme noon mbiruɗa ni tan miɗo salmina côté Mali o foof yeehi ha Kidira ha Jippi ha Tamba foof ɓe calmine ɓe juure alhamdulillah Allah waddi min e mabɓe e kala koko waddanone ko Allah nanni hen jungo mum alhamdulillah kono noon haade Allah nanni hen il fallait que mbaɗa hunde woni neɗɗo sa jooɗiɗa hande mi fada Allah Omar ibn Khattab radiyallahu anhu e jamanu makko nde ɗo woni khalifa waɗi suka gorko goto jinnoɗo Allah o anda no rewirta Allah o yiiɗi worsego o anda no waɗirta o jooɗi e juma he tan mo juula mo naafila Omar nde tawi moɗon wimo ko woni liggey ma o wimo min miɗo faɗi Allah totta kam worseg Omar ƴettu lootol fiimbo wimbo yah worseg ko tawoyte bi mana worseg a morƴaɗe mum ɗum abbo e ma donc nden tinnare ndene min mbatta noon e kan mbawka ka gandantuma kan Allah totti min ko hen min goni ha joni par ce que an sa jooɗima ɗo a waɗani haydara Allah wawama wallude mais on garowo gabbito e ma anne gabbuɗa e makko ko nden Allah rendinta on Allah walla on min ko mbiyanmi ko tan waɗi goto nodduɗo kam o wi kam ceerno Ousmane min de gueɗam foof na dari mbimomi an ka dariɗo
par ce que arab ko wiyta haraka baraka woni a dillat allah tawma hen e barke hande sa jooɗima mbiya ɗo sernaɓe ko gasi walla liggey janatani wallahi ko a jaggaka tan waɗi ɓe gandantuma hande ɓine aduna he ko ɓuri hewde noon e tariqa tijane he hande soɓe tiini to dow ɓe daari allah allah toɓa wallahi l azim eyyi nden noon du'aw hay goto wawa ɗum hollude caggal surtout ma julɗo o te nelaɗo sallallah alayhi wa sallam ko wi en addu'a u silahul mu'min ɗo kala mo haɓaka yimɓe kaɓa ha jana e dow ma donc ko on jamanu ɗon tolni ɗen ande jeyata tan ha tawɗa fulɓe ɓeɗo e oɗo diwan jawdi mabɓe ne hebte rew mabɓe ne kepte eɓe piye eɓe coke no ɗum wano e ma eyyi ɗum muusi kam ko idi komi pullo ɗum muusi kam koɓe julɓe ɗum muusi kam hande koɓe bandiraɓe ɓe gandantuma hande cosan o foof ko ɗo immori donc pullo noon so jinggani wonatani pullo jolfuɓe sa ɓe mbiya jolfuɓe wolɓe fulɓe ɗiɗo no mbawi habde de kono jolfo kala ɗo ɗo tawɗa fulɓe ɗiɗo no kaɓe anduɗumen ko fulɓe kala ɗo ɗo tawɗa ona haaɓe ona jingge anduɗumen ɗo hay soɓe nanani pular koɓe fulɓe donc ko noon tan noon jingguini kam te nanaɗo sallallah alayhi wa sallam ko wi unsur akhaka zaliman aw mazluman wallu musidɗo ma tawi ko toñɗo walla ko toñama foof donc ko on hadis min mbaɗi sukkandiku tan nde min gari min tawiɓe ɓe tooñe ɓe loppite gueɗe mabɓe comme no nelaɗo darirno ni tan hanki nde julɓe ɓe toñete ko dari o haɓɓi o wi hande hakkudam e mabɓe ko Allah tan wawi hen rewde donc ko ɗum tan addi min nadde hen e sukkandiko e on hadis mo gandantuma nelaɗo sallallah alayhi wa sallam haali te neɗɗo noon heewi ko natta a janta hen tawfiq mais ndene min naati hen komin natiri hen guiɗi allah allah tawi min hen comme nono mbiruɗani nane nafoore nde wonane hewnode nde yimɓe fuɗɗoto mais noon hande a jooɗoto neɗɗo funtina hunde tottuma wima dak teddugal ngal gandantuma en cekkingal hanki donc ɗum ɗon ko yettere allah neɗɗo a awat mbawa ɗumeninde tagde kono sa awani haydara taƴata sa tawi ɗo moƴƴi a waɗat ɗon ko moƴƴi sa tawi ɗon ko boni mbaɗa ɗon ko moƴƴi nden noon so yeehi ha mawni moƴƴere nde yajat wona foof barke jaggetake e jemmu mais kala ɗo ɗum woni ɗum wiye donc ko noon tan wadde ɗen ubbe ha joni no goodi musidɗo jeenoɓe dental whatsapp ɓe no namno sa fof sa heftoyi ɗo hebdanima ma téléphone beele ñande foof so ceerno Ousmane nden ubbe rek ina heeɓo e holno heɓorto hayso fo haalda eyyi nden ubbere noon wona mbo kala liggantomi nde te wonano kala kadi nde yarata komin ɓuuri waw komin ligganto e neɗɗo woni gabbiɗo mo gandantuma ɗemgal jaggi ɗum walla yitere waɗi ɓe gandantuma hande ɓeni jooɗiɗo gotel ɓuuri hewɓe noon woni puntuɓe sa funti a janata kayitaji sa dilli hen aɗa wawi dillu hen duuɓi ɗiɗi duuɓi tati duuɓi nayyi ha batteɗa wadde refure donc ɓen ɗon ɓe min ɓurata liggidade e gande ɗe gandantuma ko jawɗe ɗe mais gandal ngal gandantuma ne wawi ƴettude e ma liggey lewru walla lebbi ɗiɗi taw ko foof hay leñol ngol gandantuma hande ngol heeɓima funtinede kala ɗo ɗo wawi wonde soko neɗɗo goto soko leñol soko kala koko wawi wonde somin naddi e ma e ngal gandal ɗon Allah ma wat hen tawfiq ko wonata noon gandal kala waɗi ko ardinta ɗum comme no nelaɗo wini o wiya anna al ilmu huwa al imam gandal woni ko ardoto sa ardini ko poɗɗa ko ardi tan Allah tawtuma hen donc ko ɓin ɓurta min liggoto noon woni kun feyo kun kam ko te ko halfore nde gandantuma ko Allah joguinde yellitinde nde woni ismullahi l azam mawɓe men tottunoɓe ndi gandantuma kala koko hokma hande soko balɗe ɗiɗi balɗe tati sa liggima ɗum Allah ɗanɗa ɗon kala ɗo ɗo wawno wonde waɗi inne ɗe gandantuma wallahi l azim sa jangguiɗe bombe no wawi darade ɗo dillata mukko e saare he donc ɗum taki mbimi ɗo Sénégal ɗo koɓe janɓe saf kala koko wawi wonde ɗo bone funtata ɗo ha fotta foof eyyi donc ɗen inɗe ɗon ɗe ɗo barke ɗe na ɗo eyyi joni to banggue ɗen gande fina tawa kalɗen joni hewɓe no mbiya ɗe jaadani e lawol tijani manam ɗe jaadani e wirdu kalɗa joni ko te an holliti ko kalɗa joni ko ɓuyen hewde gollotoɗa ɗum ko wona ɓuwano ko jaɓotoɗa jomum eyyi ko jaɓotomi jomum aɗa andi nelaɗo sallallah alayhi wa sallam ko wi utlubul ilma walaw bi sin woni janggu hay tawi a yahat sin sin wona alquran tan woni toon ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi woni andude foof ɓuuri wasde andude ɗum hande an aɗa wawi janggude alquran jangga sharia jangga lugha jangga adab jangga arud jangga foof mais hande mo gandantuma toñama te ko o tuñira ko yeede doole on tawi ko fajatamo ko wona e alquran par ce que no heewi yurmede hono mbatta te ko musidɗo ma il faut ballabo mo heewi yurmede ha ɓurti alquran ko yurmede ɓole ha gasi eyyi waɗi ɗo gandantuma noon ɗon dewnataɓe mais noon a funtata sharia eyyi a yottota ko ha toña eyyi par ce que alquran ko wi neɗɗo o sa toñama hande yoppa comme nono tonireɗani fañ itadaytum fa ataduɓe misli ma atadaytum ko ɗum alquran wi so on toñama joptoɗe comme nono tonira ɗon ni kono wota ɓurtine donc ɗum ɗon tan hande waɗi ɓe gandantuma hande alquran haydara wawa e mabɓe
par ce que ɗo ɗo ɓe dari ɗo ilmu zulmaniya ɓe liggoto ɓen ɗon il faut tawoyaɓe e wallu koode il faut tawoyaɓe e wallu hisab il faut tawoyaɓe e ko ɓe goni ko mbaɗa ɗum mbawa darnude ɓe eyyi nelaɗo sallallah alayhi wa sallam o tottanoma alquran bo hen fewna mais ko ɓuuri hewde ko walli yimɓe woni pewje par ce que o wi noon ali o wimo an la in yahdiyaka rajulan wahidan hayru min umri ni'am waɗi ɓe gandantuma alquran wawa nadde e ɗi nokku mabɓe mais ko fewje tan walla gandal ngal gandantuma ngal sa liggimama ngal a lorata hen hay goto kono a wallat eyyi a jarama ceerno Ousmane Ba ɗo nanama famama mi haali musidɗo mo kalannani Houseyno Samba Dede Jim haala ma no wawi tawa jabtima haga salaɓe sen garta e banggue ndagol banggue ƴewgal woni damal natirgal beele ceerno Ousmane ɗum wawi gollade ko gano walla golloto ko leɗɗe ene heewi kam pullo no jiiɗa ɗum foof ene jogui bata woni hen jogo ceeɗe woni hen mbaɗata ko ɓulli woni hen ɗo jiiɗa ɗumen foof ene mbaɗa koyde ko waramde dame jeeɗiɗi gandantuma ko daarami jangguiɗe teɗe foof jeeɗiɗi dame jeeɗiɗi ɗe gandantuma ko daaral ɗe foof mi daariɗe ɗe foof mi jangguiɗe ko idi ko ramlu wiite ramlu noon ɗo ɗo immorɗo no heewi histoire o mi wawamo sukka haw gasa mais noon ko Idrisu mo gandantuma nelaɗo ɓuuri wadde miracle e foof par ce que yoni tan e hadara woni civilisation o kanko fuɗɗi binde donc ko on Allah tottuno ramlu waɗi ko gandantuma kon istihar on istihar noon woni mo nelaɗo janguiri woni sa yiɗi andude na jani dame kewɗe dame ɗen ɗe jeehi ha ɗe jeeɗiɗ mi wawaɗe kontude mais na bokki hen tan neɗɗo o juula darɗe ɗiɗi naafila jangga ɗumen na bokki hen ne neɗɗo jooɗo e sajade mum winda hunde jooɗo hen fiya kurus o waɗa hisab inɗe ɗe na hen bokki waɗi ko gandantuma ko istihbar wiyete istihbar woni darde ko woni caggal neɗɗo par ce que neɗɗo o hande so woni yeeso o wawa yiide ko woni caggal mum waɗi ɓe gandantuma hande ko e laaɓi ɓe darata waɗi ɓe gandantuma hande ko e kurus ɓe darata waɗi ɓe gandantuma hande ko e ndiyam ɓe darata waɗi ɓe gandantuma e faɗo ngo joguiɗa ko hen ɓe darata waɗi ɓe gandantuma jungo ma sa wi ngoni diiɗi ɗiɗi gandantuma ɗumen ɗo na hawri e Muhammadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam par ce que hande waɗi gandal ngal gandantuma ngal janggiri ɗi diiɗi ɗo neɗɗo o ko ɗo darori hewɓe hande ko ɗo ɓe darete e jungo donc ɗe dame foof neɗɗo jangguiɗe ha tertiniɗe elmu kullu shay'in noon comme nono mbirumami ni ɗum ko Allah tan jogui ɗum mais ɗe dame jeeɗiɗi kala neɗɗo noon o ariri hande aɗa wawi joɗade tan mbiya daranam joni joni daraneɗa waɗi ɓe gandantuma noon gueɗe mabɓe ko funtintaɓe soko wallu resgol walla ɗannogol walla fincude galle donc ɗum ɗo foof ne wawi ƴettude waktuji ɗi ne wawi ƴettude waktuji tati tawi ko wallu kayitaji noon walla ɗannal walla goɗɗum ɗum ɗon foof ne wawi tenkede waɗe l'istihar mais ko an tan suɓata mais dame ɗe kam ɗe dame jeɗɗi foof neɗɗo waɗi ɗe maîtrisé alhamdulillah falillahi alhamdu ceerno Ousmane Ba mboɗo anndi ko kalami ko no wawi tawa oga banggue a yiɗa woɗɗuto no feewi kadi ko noon so dañi teddugal yiɗa wiide dañi teddugal kono mi hokkata yew to wiyete Saya Samba Ngoufa e diwan Ndofane Alaji Samba Ngoufa yo Allah yiwmemo on saaha kala nde leñol waddano leñol worno waddano fulɓe soɓe gaya makko so tawi ɓe kooti ɓerɗe mabɓe ɓuuɓat an e oɗo saaha joni a nana fulɓe bene nana mbadde fulɓe centre Afrique région ngaji jeegom nana mbadde nana kaɓe fulɓe Togo nana mbadde fulɓe Mali haaletake hande fulɓe Guinée Bissau haaletake hol ballal ngal joguiɗa hen hono ma en gam ittude nden yaware e leñol fulɓe eyyi yaware nde awalan koye fulɓe ɓe goni par ce que Abdoul Malik waɗi lamɗo goto mo gandantuma e jamono 75 77 kanko wonno to wiyete Qahira woni Égypte woni capital o ndende waaji o lamdimbo o wimbo ko taki leyɗele arabe ɓe fof na kaɓe mais hande tubakoɓe na ɓe mbawi o wi par ce que ɓe gonatani gotum fulɓe ɓe gonatani goɗum hande pullo Fouta e pullo ɗumen en ona wiya min ko ɗumen o ko min ɗumen teddugal ngal gandantuma Allah tottingal pullo tottani ɗum hay leñol gotol e ɓuural e fof kala ɗo ɗo jiiɗa pullo mo anda andu o wona pullo mais fulɓe ɓe fof andi hunde ɗum ɗon noon ko wawi ɗum ruttinde awalan il faut gonen gotuɓe ko hedditi ko noon woni waɗi ko gandantuma koye maganaki liggorte waɗi ko gandantuma koye ɗo liggorte ɗooki hay goto wawaki tajde ha taƴa laƴƴolngol hangol gasa ɗooki ala mbawɗo ɗum gasa ɗe gueɗe tati ɗi ɗum waɗa e neɗɗo woni renma caggal renma yeeso par ce que so ɗum ari e ma sa lootima ɗum neɗɗo o ko renata ɗum no heewi na jani rawhan na jani kuddam na jani jinne mo gandantuma o Allah rendini neɗɗo ɗum ɗon noon ko hen fof rendinta renma hen neɗɗo so yiiɗi liggede ko ɗiɗo fof kuntinteɗa mawɗo goto o lamdanoma ndax o na wawi liggede o wimo hade mi liggotoma kala ko renanma mi itta ɗum neɗɗo ko rewnata ɗum no heewi donc kin maganati sa calculiki kin jaggata kuddam neɗɗo o ko gandantuma ɗum renata mo kala lootiɗo ki soko wallu udditare na jani wattu mo lotte soko wallu nden ka na jani wattu momo lotte
e waɗi sarahuji par ce que heɓe kadi na mbiya probléme o sernaɓe koko mbiyeɗa ko walla koko mbiyeɗa ko ya wat a watta ɗum par ce que hande sa foti funtinde jawdi mbiyeɗande ya feccude tel woni eyyi sara a foti yaltinde jaddi a wiyama jawdi reneri o wima sa hirsidi wandi pecce jeegom e misal ƴetta totta mo gandantuma anda sa waɗi mbo expliqué haqqille o jaggata on o hirsi o sakkori a jani sara mais ko foti ko jaggude par ce que toujours tan neɗɗo o ko yamirte ko jaggata e inde makko e hoodere makko ko ɗum wawi huɓɓude neɗɗo ɗum taki nelaɗo sallallah alayhi wa sallam o joddinoma e sahabaɓe makko ñanggu woto ɗumen ɗon fof ko gaddanmi ko dalil o joddi e mabɓe nene o joddi e mabɓe o wiɓe ƴettegol lawol so on ƴettigol ma on jottoma on jaggal ndene ɓe ƴettigol noon comme no neɗɗo wayi ni waɗi ɓe gandantuma ɓe funti ndene ɓe funti ko goto arti hen ɓe foof ɓe mbarat donc neɗɗo sa wiyama waɗirni sara ko noon o fotirni waɗirde mbaɗirta eyyi a yiyan noon neɗɗo mo gandantuma ƴetta temedere sernaɓe rendinaɓe hande jahaɗo janggo jahaɗo ko poɗɗa ko wadde a waɗa ɗum résultat alta ceerno Ousmane gillanaɗe ɓe mbiyami kojemaji joguinɗen gassi kono yewtande ne weeli no feewi no feewi hol wasiya ceerno Ousmane Ba welama amen e maɗa kadi yewtande gasani saabu ma en jaade nokkuji hono ko kalɗen ɗo joni ko e bandiraɓe ɓe ganduɗa on goɗɗoy no feewi hol konngol ma ngol panta e bandiraɓe ganduɗa ina koolima hono ɓe kalɗen joni ɓen dañƴa hen wuneji holko ngol panta e mabɓe eyyi avant tout d' abord waɗi ko gokkiranmi par ce que heɓene kam nodda hono almuɓe Fouta ɓe mbiyata kam ceerno min de ko ɗumen jinmi woni gueɗe ɗiɗi wallu kiis e wallu ndenka kiis noon sa nani ɗum koye jolto woni ko welde haqqille ɗum ɗon noon komi okkirat ɗum directe ɗo woni kala suka mo gandantuma duuɓi ɗi timmani duuɓi 15 duuɓuru janggo mo gandantuma suwa jande bac a funtinat carah woni paɗe peeruji ɗiɗi carah daneji mbinda rabbi zidni ilman e ñalgu alarba peeruji ɗiɗi daneji cakkora ɗum e rabbi zidni ilman wa allamnahu min laduna ilman ko kala mbinda ɗum laabi jeɗɗi daara ndiyam woyndu mbaɗa ɗum hen daara jumri mbaɗa hen ñalgu alarba ngu e jamma jarata ɗum wallahi kala mbaɗowo ɗum ɓiɗɗo ma hejjita ko caggal ɗiɗaɓal ngal noon woni wallu ndenka ko tottiranmi ko in yakadu allazina kafaru la yasdiqunaka bi absarihim ha aya o gasa bindamo laabi jeɗɗi e ñalgu altine walla ñalgu alhames lotoɗa ɗum kicciɗo kala kucciɗɗo e ma walla yakkudema on kam Allah ma yakku ɗum ko hedditi ko noon ko yettere Allah vraiment ko weltare alhamdulillahi fil awwali wa fil akhiri ko teddungal woni hakkude mon e mon donc ko mbawmi wiide tan woni weltanade on ɓe ñaago comme noon ñaagirtomi ni tan woni yo Allah waɗɗo jaam ɗo jaam jiya foof jaam heddotoɗon ɗo jaam woni foof ko jaam heddotoɗon donc yo Allah hokku en jaam en foof assalamu aleykum wa noon ceerno Ousmane Allah jarama ala gongol sallallahu alaihi wa sallam